to non bo ba mi arti mi yo en do mari wato goto yimobe demgal fulfulde fay daga jiha Gombe wato bietedo Habu Gombe to barkama an fu mi do sey ngam hebugo ma wari surga sum populaku FM yola ko awiyata barkama Yusuf mieti useko Allah barkide hakika surga sum populaku seyniyam mi viata bo seyniyam min tan seyni fulbe duniya pat mo laari program surga sum populaku do o andi lallay dum taskani program mai to lallay mo laari moftorde mai o andi lallay dum taskani moftorde mai bo vodi wala ko mi viata seni mi via fulbe duniya na fulbe adamawa tan ko mi via mi do nodda fulbe be demgal manga mi do tora be useni be wada ka heditugo radio Fulaku FM do tobbere jeenay e didi be cappantati to non bo alari no lamar ma yehirinde bo yimo e fere daga lesdi Kamaru wari hado an bo alati goto yimo nden bo naso lesdi Kamaru to kanju bo ko awiyata sewo ma ha do nga hawtugo yimobe hande ha ƴola eri moftorde ko meeda wadugo de lesdi Nigeria no foti lallay minani beldum moftorde je min mofti do hala yimobe Kamaru be Nigeria pat mi do tora Allah bo holla en je dum watta ceremony manga je radio Fulaku FM mai be invita artiste yimobe je woni e Burkina Faso Niger gam surga sumpo Fulaku min yetti den bo mi do usa baba amin Dr Muhammadu Lamido Barkindo Lamido Adamawa be waddugo sare radio Fulaku FM do min yetti masin den bo mi do wada do'a do hobbe je wari nayimobe on tan be wari surga sumpo Fulaku do Allah hora ko moye sare mun jam bana no Allah waddi min jam Allah bo hora min jam do hayru min yetti sosai ko mi yetti Allah barkidi to non bo kadi ma ragare kare yettore ndi amarani wato yimobe be yibbe makoto ngoni lallay mi yetti do sobirabe an yimobe be gibbe am mi yetti Allah barkidin Allah bo beddu yide saka am be mabbe getti sosai Habu Gombe to mi yetti Yusuf Ishaq Buba to bo nani yimobe be demgal fulfulde be don be dubbe nden bo na kambe tan mi mari ha jonta